sukaɓe Gounass on calminama jettama en jetti dendagal sukaɓe Gounass foof e kuuɓal moni kala to woni kala ene woniri kala eɓe wondi kala surtout ma noon e hono seere meɗen mawɓe meɗen taweteɓe e galle he hono mawɗo Bassirou Sow ko noon kadi bewɗe e basal eɗen mbiya kadi winditogol ngol eɗen jokki ɗum no hannirta ni eɗen jokki e winditogol ngol sikki ala en bindi ko debbo yata inɗe 12 ɓe ganduɗa ko ɓe potata ɗowande en golle sukaɓe Gounass no hannirta ni e oɗo saaha noon eɗen ƴetti élément meɗen mo ganduɗa eɗen mbawi ɗum nawde toon to Tivaouane ƴewan en kala ko wawi kewde toon nde wonno kañum Madina Gounass foof ko gotum foof ko hunde wotere ƴeewa élément bawɗo wonande en toon ne wawa addande en kabaruji ko kewata toon ko inchallahu taala taw ina wawa addande en denndangal kabaruji gonɗi toon inchallahu taala eɗen ƴeewa programme muɗum no wawata letorade taw ko toon to Tivaouane en nela toon hono musidɗo meɗen Aliou Ba mo ganduɗa ko jeeya toon e ɗaybatu inchallahu taala en koye men sen keeɓi tawtoroyde ɗum ene moƴƴi kono kadi inchallah eɗen ƴeewa tan programme tawtoroyde ɗum ɗon hono mawlude o toon to Tivaouane no hannirta ni inchallah eɗen ƴeewa musidɗo meɗen hono Aliou Ba mo ɗaybatu mo ganduɗa cheikh siraji diine cheikh Alaji Mahamadou Saydou radiallahu taala anhu nde o sinki Madina Gounass ala ko riftini hen so wona wuuro ene wiye ɗaybatu ko wuuro woni ko hakkude meɗen e toon to Madina walla mbiyen ummade Madina Gounass tinade Madina Pakal on rasel ɗon tournata tinade ɗaybatu sikki ala sa wittima ɗaybatu gara Afia nde pema Darou sa yettima ɗon nde pema toon to ganduɗa kañum wiyete Bonkonto sikki ala ko Aliou Ba nelɗen toon inchallahu taala ene wondi e Alpha Ba kono kadi enen koye men sen keeɓi eɗen mbawi ya tawtoroyde ɗum mbawi wadde ɗum no hannirta ni joni joni o ala no mbatten sowona jeewen Tivaouane mbawen salminde bandiraɓe foof kadi e kuuɓal e jurimaɓe ha sahaji goɗɗi kadi ma en garte ɗo so gueno fodi inchallahu taala bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama